Il faut ko yimɓe ndaro mbaɗa à face ɗiɗo régime aji e ɗiɗo maire uji gittuɗo ɓe nder Fuuta. Ko ɗi maire uji kadi Fuuta ɓamtaade. Ko ɗi maire uji kadi Fuuta yaade. Ko ɗi maire uji kadi Fuuta waɗde développement. Ko ɗi maire uji kadi Fuuta waɗde hay batte. Parce que maire mo janngaani, taraani, finaani, faamaani, waawaa addude ballal, waawaa addude ONG, waawaa addude financement, waawaa addude goɗɗum e goɗɗum, waawaa yaade leyɗeele goɗɗe, ƴeewa balla, ƴeewa goɗɗum e goɗɗum, addan diiwaan mum, addan nokku mum, kañum waawaa hay dara, anndaa hay dara. Au moins seeɗa mo gouvernement hokkata o pour maire uji walla pour gure ɗe, yo ñaam walla yo njar, ƴetta ɗum ɗoon, mahir galleeji, ƴetta ɗum ɗoon, nawa ɓiɓɓe mum France. Banndiraaɓe, il est temps ko mbaɗen dégagé ɗiɗon maire uji, ɓe mbaɗaani mérité jogaade poste walla wonde maire e nder commune men. Mi haaraani tan noon Oumar Aguirre, ko partout e nder Fuuta kalmi. Ko partout e nder Fuuta. Il est temps ko ɗum mbaɗen dégagé ɗiɗon système aji. E baabam tawruno baamum ko laamu. E maamam tawruno baamum laamu. E kaam tawruno baamum laamu. Ɗin chose, il est temps ko enen fof ndenden mbaɗen ɗum ɗen dégagé, ngitten ɗum, paten ɗum lahara bonɗo. Parce que nafata. C'est des choses qui nous avancent pas. Ko chose uji ɗi mbatta en avancé. Ko chose uji ɗi mballata en. Ko chose uji ɗi nafata en. Ko chose uji ɗi mbatta en avancé. Ko chose uji hay batte njaraani. Tu vois? Donc, maximum de partage, s'il vous plaît. Eɗen njaare 135 personnes. S'il vous plaît, maximum de partage. Njaafoɗon. Parce qu'on part.